mawɗo Mamadou Deme min calminima min juurimama min ñaganimama Allah moƴƴere min beltanimama kadi ittude saaha totta rendo ngo sababu nde wonko jiɗɗen yewtude sababu yewtere hande nde noon ko wonko gueɗe kewɗe jolɗe oɗo saaha kaleteɗe e nder leydi ndi wonde force uji leydi ndi ha tegti to banggue men to ene jogori waɗede privatisé wooda yimɓe e tottaɓe ɗum ene kutoro force uji ɗi namdal amen gadanal caggal nde calminɗa jogori wonde ko ardi foof holko woni privatisation holno foti fannuji eko wona ɗum oɗo privatisation jogorɗo arde yimɓe hewɓe ne mbiya jaadani hen soko tawi ɗum ene jogori arde ene anniyi waɗede teɓe jaadani hen beele haɓe jogui laabi ɗi ganduɗa ɗiɓe poti wawde rewde taw ko lawɗinaɗi tawa wona fitina ala caɗele. Oumar Doro ko mi salminima kadi mi yettima mi jarima jeeƴiɗa am eriɗama ngoɗo erago tawi sababu ngoɗo erago to leydi men to wonɓe toon ɓuurimi andude ɗum foof walla poto yam kono jasɗoɓe toon ala toon kono a ƴetti hoolare ma nde a waɗe am eyi mami eto hokkude tan gandalam kala hen noon ko ngakki ko min kala hen ko rewi haala koto Allah a namdima affaire privatisation Oumar Koumé a namdima holko woni privatisation beele yimɓe men ɓe eɓe paama ko woni hande Fouta ko no sifori e so tawi eɓe mbawi habtade no ɓe potata habtorade nde tawno gonɗen koye leydi droit kala ko neɗɗo waɗiri droit so droit bawto ɗum ne woodi on droit ne wawi hutorede ngam moni kala heeɓa fodde mum eyi ɗum firti tan ko so tawi laamu waɗi loi ene waɗi loi ji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi yimɓe waɗanaɓe loi ji ɗi soɓe jii hen loi ji ɗi ene mbaɗi violé intérêt ji mabɓe eko wona lawol ene jogui loi ji kadi ɗi laamu waɗi ɗoɓe mbawi wullitade pour ko laamu ngu fawe dow mabɓe ko ene wawa ittede tawi ala ko laamu wawi hen heddo noon ko neɗɗo anda fodde mum e wasa andude fodde mum darano ɗum walla ronka daranaɗe ɗum walla o anda fodde makko huula daranade ɗum walla ɓerde makko ñawne saabu daranade ɗum sababude ɗamuya walla sababude majjere beele gueɗe nderiji gonɗe e nder commune aji walla e nder département ji walla e nder région aji gueɗe ɗe pop gueɗel foof ene woodi service mo ganduɗa ko oɗo service halfina ɗum kañum hettina hen wiya yo jogo hen yurnito yo witi koye gueɗe mairie liggey mairie commune walla département ce sont des collectivités territoriales e nder code général des collectivités territoriales eɗen jogui hattan eɓe dokka hattan dans le cadre de la décentralisation et des compétences transférées ene jogui ko mairie halfina yo renana yimɓe diwan mum périmètre mum ene jogui ko conseil départemental halfina ko wayno collège ko wayno lycée ji ɗi e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ko conseil départemental halfina so tawi collège o ene namdi wadde internat pour yimɓe ñaama sukaɓe ene goɗɗi walla lycée namdi wadde internat conseil départemental o ala ko waɗiri internat o conseil départemental ene wawi wadde externaliser on service c'est à dire o jagga on service o yeeya ɗum société bawɗo heedandemo hen sur la base d'un contrat et sur la base d'une prestation de service ɗum wiyete externalisation ce qui fait que société o wona kanko jeeyi ko halfina ko ala ko joguiɗo omo jogna beele conseil départemental o ene wawa humnude dendagal jeeɗe jewtiɗe haajuji yimɓe ɗum e nder département e nder mission mo état hokki ɗum en tant que laamu legislation Oumar Doro commune ene jogui aussi ɗen kattanɗe ɗe ko wayno école ko wayno woyndu walla ko wayno dispensaire walla ko wayno goɗɗi laabi ceeli hakkude guure walla ko wayno guesa un projet agricole de grande envergure walla maadi infrastructure jowitiɗo e nder ɗum ɗum o namdo une externalisation de service o wawa wadde cantine pour sukaɓe makko école aji makko primaire o namdo externalisation de service wooda mo halfini société bawɗo jogade cantine ene defana sukaɓe ene ñaama taw on société ko société privée société o nawata ala société o jogani mairie o sur la base d'un tarif mo ganduɗa kanko e mairie o eɓe kawri hen on société o wawa namdade tarif goɗɗo ɓurɗo ko haalde mairie o ko taw noon tarif o ene wawa hokkude mo yaltude e yiide hen hoore makko société on mairie o ne
o yiitan hoore makko koye capacité service mo on hokkata sukaɓe ɓe taw ene mbawa ñamde dans bonne condition e nder quantité ɗum ko privatisation kono wona privatisation jaadaɗo ala ko privatisation jogogal e dow nanodiral aɗa jogo noon aɗa daña hen ɗum minne aɗa fewnami ɗum ari mi wawa fewnude mawɗo Demba bandiraɓe e paami tabarakallah machallah joni somi winoma privatisation exactement holɗo fawoto ko holko wonata muujibi mum e dalilu muɗum ko holɗum privatisation tawi koye gueɗe ɗiɗi ko renda e ko renda ko renda ko taw ko laamu leydi e calɗi mum jogani ɗum leydi ndi ene jogani yimɓe leydi ndi ɓe jogonaki goɗɗo so wona leydi ndi e yimɓe leydi ndi kadi kala ko ɓe mbaɗa hen tawa ko nafoore leydi ndi e ɓiɓɓe leydi ndi so tawi noon eɓe jogii koɓe jogii ko e nder jogogal maɓɓe feewani eɓe cikki so tawi ɓe kalfini ɗum goɗɗo ene wawi ɓurde fewde no ɓe jogiri ni laamu ngu wawi wadde gueɗe ɗiɗi goo en partenariat public privé c'est à dire ko laamu ngu jeyni ko itta ko jogui renda e goɗɗo joom jawdi mum walla entreprise walla so neɗɗo umar dow rokku min ɓe ndendina ɓe mbaɗa société mo ganduɗa e dow cottigu c'est à dire société jeeyeteɗo o action ngaji jeeyitiɗi ko laamu jeeyi ɗumen o yeeya action ngaji ɗi société ji goɗɗi walla joom jawɗele en goto foof nawa pourcentage jeeyi o taw janggo so entreprise o jibini ene jibinana laamu ngu ene jibinana kamɓe ƴettuɓe jawɗele maɓɓe ene mbaɗi ko laamu ngu yeeyi ko laamu ngu heewi yeyde ko société ji mum no wonno kala ko woni e leydi he to banggue domaine national kala ko laamu ngu waɗi ene waɗe dow inde leydi ndi ko domaine public kala ko wona domaine public ko laamu fewnanani yimɓe ko yimɓe pewnani koye mumen ɗum ko domaine privé ma en gartu hen ene waɗi domaine public ko ganduɗa hande oɗo sa ene waɗi partenariat public privé ko Air Sénégal en laamu no jeeyi hen pourcentage kono woɗɗe joom jawɗele hen ene jeeyi hen pourcentage usumen ɗum wayi kono société mixte semi public ko ganduɗa ene waɗi gueɗal dendal o laamu ngu joɗani ɗon ɓiɓɓe leydi ndi foof e leydi ndi ene waɗi woɗɗe goɗɗum pourcentage uji goɗɗi action ngaji ko joom jawɗele en jeeyi ɗum c'est société mixte mo ganduɗa ko dendal laamu e privé ji Air Sénégal ko noon Sonatel ko noon wayi e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum ene woodi partenariat public privé goɗɗo laamu ene yiɗi gollanede ko wayno autoroute ko wayno infrastructure mawɗo mo ganduɗa laamu alana ɗum dalilu to banggue jogogal alay sago ma ñamlo e ñamloto noon koye dow inde ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe foof so oɗo yonta ari e yontaji garoyoji ko nder ñamande yoɓete e duuɓi taƴodiraɗi kono ɗum so laamu dañani ɗum en wawi ƴewde joom jawdi joom société mawɗo gollotoɗo e nder ko yiɗi gollanede ko keptinaɗo hen joguiɗo garantie financiére e mbadda partenariat public privé laamu ngu hokkamo yeeso yo gollu o waɗa investir kalis makko so waɗi investir kalis makko o haalda e laamu happu e délai nga ganduɗa ɗo omo wawi heptude kalis mo waɗi hen avec les intérêts so on sappo heedi laamu ngu heftataki mum walla so tawi laamu ngu yiɗi ko jokka ɓe mbatta négociation concession goɗɗo ɗum woni partenariat public privé privatisation koko ganduɗa ɗum ɗo laamu jeeyi yeeyi ɗum ha laaɓi donc joom jawɗele en gara pecce ko laamu ngu yeyata ko hay sinno laamu ngu ne heddoro hen seeɗa pour assurer donc le contrôle de l'autorité publique kamɓe joom jawɗele en e privé ɓe ko kamɓe ɓuuri jogade monopole décision eno yarata eno gollote eno yarata ɗon laamu ngu ne wawi dañde ceeto kunel kono noon kadi kamɓe société ji ɗi eɓe mbawi yobde laamu ngu des taxes avec des impôts sur les sociétés bawde addande laamu ngu gartam ɗum ɗo ko privatisation to banggue laamu dow woni état ene waɗi modèle goɗɗo privatisation kono on wona privatisation wiyete ko wona ɗum joni so tawi en garti e privatisation forage uji ɗi kono sa ƴeewi hande bandiraɓe mbiyata ko Fouta ne waɗi privatisé Fouta ne waɗi privatisé beele ko forage uji Fouta ɗi tan cundum mbaɗete privatisé walla ala privatisation ko dendagal forage uji gonɗe e nder leydi Sénégal so en garti e forage uji men ɗi ɓe paama forage uji ɗi wona forage uji Fouta tan forage uji région Ndar forage uji région Louga
woni diwnuuji rewo Sénégal walla funnaange rewo Sénégal fof ena njoofa nde tawno diwnuuji goɗɗi nene nder leydi Sénégal ena kalfina entreprise société ji goɗɗi yo ndenan ɗumen ndiyam mumen hay sinno yimɓe mbelaka eɓe maɓɓira noon kadi koye probléme aji mawɗi gonɗi gondi toon enen ko joni ɗum yetti en kono nokkuji kewɗi e nder diwan Tambacounda ko wayno département Koumpentoum ko wayno département Mouro ko wayno département Tivaouane o diwan Diourbel o et cetera ñande fof ko sippiro hakkude société ji kalfinaɗi yo jogo ndiyam ɗam jogono guure ɗe e yimɓe guure ɗe ɗe ganduɗa eɗen donki yitade koye mumen hen forage pana jooɗo lebbi ɗiɗi lebbi tati lebbi nayyi lebbi joyyi pantaka taw ko société privé o funma pantude par ce que kañum jogui kañum tottirɗa fof yimɓe gonɗi ɗumen tan ko yobde ndiyam kadi ɓuuri hen sattude so tawi forage pantaka foto ɗin société ji privé ɗe gara kadi ɗe jomno ndiyam dans le cadre de projet couverture ɗo jogirani donc kala ko waɗi leydi men yimɓe ɗe gaddi par ce que yimɓe ɗe gullito deke noon to ɗum addata men ga yimɓe men jogui fayida mawdi ko fewte ɗum kadi diwluji men ɗi Fouta ene serte diwluji goɗɗi nder leydi Sénégal diwluji kewɗi Sénégal ko wayno Mbour en Kaolack en Diourbel en Koumpentoum en laamu asi waɗi fofof donc laamu ɓaari kamɓe gasi kamɓe fofof eɓe jogui hattan ɓaari kamɓe jeeyi leydi ndi kamɓe jeeyi ndiyam ɗam kamɓe mbaɗi les infrastructures eɓe mbawi wiide ɗum ɗo ko minen jeeyi min tottino yon jogo min tawi on wawa jogade min kefti min totti jogotol ene jogoro ni ha heddo yimɓe jaɓa walla wasa jaɓde to men gayni sirti ene waɗi forage uji ɗi laamu asi kono laamu asi tan ko woynu ndu waɗani ko heddi ko laamu asi ko woynu ndu château d'eau o e pompe ɗe e tuyauterie nawo ndiyam ha yetto guure ɗe e robinaji ɗi laamu waɗani ko yimɓe mbaɗani koye mumen ene waɗi forage uji goɗɗi eɗi keewe Fouta e nder département Podor ha rewi Matam ha fayi Bakel ko ɓiɓɓe guure ɗe diaspora ji men mbaɗi feere e piiw mumen e coopération décentralisée ha dañi forage mahani koye mumen forage uji men mbaɗi château ji mumen mbaɗi pompe mumen mbaɗi tuyauterie jettuɗi guure ɗe fof ha moni kala e nder wuuro men wawi fodde galle mum enen fof en jii guure men ɗe kala jiɗɗo ko nanude galle mum yahata koye comité de gestion wuuro mumen o namdo omo yiɗi wadde raccrochement o addane no fuɗɗiri wadde raccrochement o yoɓa ko foti yobde o sooda tuyauji makko adde ha e nder galle makko tan konki waɗi hoore makko laamu waɗani ene famɗi équipement forage gonɗo e nder men ɗum ganduɗa ko laamu waɗi ɗum kono laamu wi ɓaari kañum jeeyi ndiyam ɗam kañum jeeyi leydi ndi kulluhum ko wawi waɗede nder leydi he ko kañum jeeyi eyyi ɗum ko ɓurde dole kadi wondude yimɓe ɓe ganda loi droit ji mumen joni holɗo laamu fawoto tigui rigui holɗo laamu tugnoto ha wiya ene waɗa privatisé ko holɗum exactement holɗo tugnoto hol dalillaji ɗi ganduɗa ko ɗiɗo dalillaji addanta laamu wiide ne waɗa privatisé laamu fawi koye gueɗe ɗiɗi sene wiya noon goo loi domaine national o gotaɗo 1964 no ganduɗa décret ji kewɗi ndewi hen caggal mum ene kesɗitina ene cembolina no loi o foti jogorede nder leydi men décret cakkito waɗi koye 31 décembre ɓennuɗo 2022 mo Macky Sall Amadou Ba timmidiri holno leydi heɓirte to men e nder on domaine national laamu wi ko kañum jeeyi leydi ndi hokkata ko bawɗo gollade leydi ndi ɓe jejjiti wawi gollade leydi ndi ko ballaɗo yo jogo kono so tawi joom jawdi ari ene gollo leydi kanko joom jawdi garɗo omo gollo leydi ndi laamu ngu kadi ne walla mo no heɓirte leydi ndi ha wawa gollade leydi ndi kibaɗo joom leydi noon joguinoɗo leydi ene rone ma mumen ha awɗo saaha laamu fi tan wiya ɓaari a wawa jogade leydi ma mboɗo heɓta mboɗo hokka bawɗo jogade te pourtant so walliranoma no joom jawdi garɗo walla ha wawi heɓde leydi ndi so walliranoma noon omo wawi jaggude leydi ndi o gollo leydi ndi haw salo so salima laamu ngu hefta kono laamu ngu waɗani noon waɗirani noon waɗi noon ko won wonɓe dow ɓe ngala jiiɗe leydi men no yimɓe gurdini ɓe ƴewata tan ko schéma national mo laamu waɗi ɓe mbaɗa ɗum appliqué tawi ɓe ƴewani application makko e kala saaha kala nokku walla kala diwan ene jogui ko fonno ƴewde goɗkadi yimɓe pa hakkude men leyɗele mumen e hakkude men ɗum e nder domaine national o ene waɗi gueɗe ɗiɗi domaine public et un domaine privé domaine public o ene waɗi gueɗe ɗiɗi ene waɗi domaine naturel et domaine artificiel o kala ko laamu waɗi e dow inde leydi Sénégal ene waɗani ɓiɓɓe leydi Sénégal ɗum ko domaine artificiel public ko wayno building administratif ko wayno présidence ko wayno ministére ji ɗi ko wayno gouvernance ko wayno radio RTS ko wayno hôpital mawɗo Wourossogui walla hôpital Matam ɗum ɗo ce sont des domaines publics artificiels ɗe ganduɗa ko gollal neɗɗo kala ko yowite gollal neɗɗo ko ganduɗa kadi ko laamu waɗi ɗum wiyete ko domaine public artificiel kono kala ko tawa e nder nokku e nder leydi Sénégal ko laamu waɗani
hay goto waɗani ko Allah addi waɗi ɗon yimɓe fof tawi ɗon ene kutoro ɗum woni domaine public naturel. Domaine public naturel o ko leydi ndi. Domaine public naturel o koko leydi ndi mofti e nder mum woni ndiyam kala ngaɗu cuuɗigo e nder leydi. Domaine public naturel o ko kala ko fuɗi e nder leydi he ɓaari ko ɗon tawa ladde nde. Domaine public naturel o ko diƴƴe gonɗe boowal ndiyemeje ɗe calli men beeli men jogotoɗe ndiyam hitande ha hitande arta, calli men jogotoɗe ndiyam hitande ha hitande arta, beeli men bawɗe jogade ndiyam e nder lebbi jogono hitande, kala weenu jogotoɗo ndiyam kene wona daawal ko ɓuri lebbi tati ndun koye domaine public naturel jeeya. hay goto wawa jeynade ɗum ɓa tan en wona weendu hay sino daawal weenugal juutani ko domaine public naturel hay goto wawa jeynade ko laamu jeeyi. Laamu ene jeeyi maaje kono wonko goɗɗum ko watta e maaje he. Kala maaje men ɗe ene ila ene waɗi maayo fongo less e maayo fongo dow. So tawi ndiyam maayo ɗam haaɗi koye pongole maayo ɗe ɗum ko domaine public naturel ko ganduɗa ko ndiyam maayo hay goto kadi wawa jeynade ɗo so wona laamu. Heddi eɗen jogui aadaji men eɗen jogui tufɗe on organisation laamu ngu laɓɓinani ɗum tufɗe ɗe ba hakkude majje e maayo ngo. Laamu ngu wi so tawi maayo ngo ili kala ɗo maayo ngo ilam mum huftidini ha timmi lebbi tati ilam ɗam ruttaki ndi leydi ilnadi ndi natti wonde leydi ndi wonti ko ndiyam ndi natata koye nde daɗɗuri maayo boowal reedu maayo ndu maayo ngu ko hakkude pawle reedu maayo boowal ngal woni kolaɗe men waalo so ɗe ili hanɗi taw tuftidini e daawal moɗe ilata o woni daawal ngal hokkiɗe nattude wonde leydi ɗe gonti ko ndiyam calculte koɗe ndiyam e calcultake leydi. Il faut yimɓe paama ɗo gese men waalo deɓeteɗe ɗe enen eɗen jagguiri koɗe leydi kono laamu ngu jaggani koɗe leydi jagguiri koɗe ndiyam ko kañum jeeyi sababune maayo ngo ɓarti maayo ngo ili ene huufaɗe kanƴe fof ene hawridinaɗe kanƴe fof. ɗum waɗi programme uji batteɗe e waalo ɗi so laamu ngu ne balloɗi namdotako hay goto par ce que wiyata kañum jeeyi ko daɗɗuɗi janji maayo ngo nattuɗo e jeeyi maayo saabu ko ndiyam ene hora so hori ko laamu ngu wela fof wawi wattenta hay goto waynaki ene waɗano ɗon noon e dow inde ɓiɓɓe leydi ndi ɓiɓɓe on diwan leydi ndi fof kadi naftoro alors que enen remoɓe e gese ɗe mbaɗɗen ko enen jeeyi saabu ronaruni e kolaɗe men. haala mo ko woni ɗo ko laamu ngu waɗata tara yirulo fof ko hulde musibbaji révolte yimɓeɓe eɗen gandi jeeyi o ene rondi musibbaji kewɗi joyi leydi waalo o ene rondi musibbaji kewɗi ko ɗum ɗo woni fannu domaine national public baɗɗo gueɗe ɗiɗi domaine naturel et domaine artificiel. ɗum noon mawɗo Mamadou Déme bandiraɓe paami tigui rigui forage uji ɗi caggal koɗi domaine public naturel laamu ngu holko o ɓiri ɗum hen. joni noon forage uji ɗi ɓaari koɗi domaine public naturel koɗi ndiyam koɗi leydi awi kañum jeeyi ene hokka yamirore noon yo as hay sino asadi so hay goto wawa asde gaga laamu ngu hokkani yamirore kala forage gasaɗo to men laamu ko kokki yamirore yo as laamu ngu fawti hen ɓaari woyno ɗum ko kañum jeeyi ndiyam ɗam kañum jeeyi kala kana heɓa ndiyam ɗam ko kañum jeeyi fof kono noon laamu ngu waɗani hen jawdi mum wi ene jeeyno doole alay saago ko waɗani hen jawdi mum ko soodani ko waɗani financé ɗo c'est une contradiction. sinno laamu ngu wino leydam ndi komin jeeyi ndiyam ɗam komin jeeyi kala ko mbaɗɗon e infrastructure ha yettito mon on gari ndiyam ɗam oɗon joɓami taxe ndiyam ɗam saabu investissement privé mo mbaɗɗon o oɗon joɓirami ɗum ndiyam ɗam komin jeeyi mais forage uji ɗi joɓa taxe joɓa laamu ngu walla forage uji ɗi joɓa taxe joɓa les mairies ɓaari ko forage uji ɗi goni koye mairie ji ɗi to banggue compétence transféré décentralisation ko mairie ko halfina ndiyam